gila hitande jangde nde fuɗɗi ko ŋakkere jannginoɓe teskaɗo e falde Goudiri ɓe tolnima e temedere e capanɗe joyo jannginowo Biragay Diagne kalfinaɗo jangde e hebloji e nder falde nde ina gonɗina ɗum kono kadi omo arta e sababuji ɗi. Ko addi ɗum woni ko hitande fof museji ñagoto pour affectation so ɓe mbaɗi duuɓi tati e nokku tan eɓe jogui droit demande mouvement no waɗi mouvement national ina waɗi kadi mouvement académique nder région o hikka kam au niveau des mouvements woni ko mouvement mouvement national woni ko mouvement académique ma won 57 enseignant waɗi départ ɓe mbaɗaka remplacé taw e kadi école aji ɗi mawnat so école o mawni il faut ma ɓeyde enseignant il y a kadi des demandes d'ouverture sukaɓe keewi gureɗi ɓe ñagot pour avoir une nouvelle création école kesso ɗum ɗon fof sa rendini ɗum amin cohli 155 enseignants. Kono ɗum haɗani jangde nde fuɗɗade saabu won peeje daɗɗaɗe hade ko juuɗa ɓendude. Min mbaɗi peeje ne waɗi classe multigrade woni ko monsieur goto woni classe rendine e nder classe o deux cortes e min mbaɗ formation pour les enseignants pour hollude ɓe holde ɓe mbawi jogorde les deux classe multigrade kadi ni waɗi classe double flux so taw sukaɓe keewi te min ngala janguinowo e min mbaɗat double flux ɓeɗon garat hande janggo heddi ɓe garat janggo ha samedi ɗe altine ha samedi ɓe janggat donc mankata heure uji ɗi mankata e wiide kalfinaɗo jangde e hebloji e nder falde nde ina gasa ɗe caɗele cafre e ko ɓuuri yawde saabu halfinaɓe jangde e nder leydi ndi ina gollo hen ko fayodini e o saaha ko ɓuuri temedde ɗiɗi duɗal leslesal ina tawe e nder falde Goudiri wondude e 13 collège e lycée ji tati namdal ngal kay ko beele peeje ɗe hilifaɓe jangde ɓe ƴetti ɗe ina jona gam safrude nde saɗede duumide.